Ko nulaaɗo, ko annabaajo, ko ulul azmi mo jeyaa. O yiyata piiji goɗɗi, no mettani mo, mettani fii karamokoojo, o yiigol piiji huunde ko o anndi ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo wattaake, o mba hunduko makko fanka. Ɓe yahi haa ɓe ƴawi e laana kan. Ɓe lumboyi tun, o inni joganin ɗo, o inni mo joginoo seera, o yalti, o seeki laana kan ley. Sabi, "Akhraqtaha litughriqa ahlaha, laqad ji'ta shay'an imra." Seeki laana kan, ɓe lumbini en, ɓe moƴƴike ɓe, ɓe lumbini en. Seeka laana kan, karamoko en, ko waɗɗon ɗo, ko ɗum ɗo de, no ŋalɗi, hawni ha. Si ɓe ƴawoyi ɗo no jooni ɓe yoolike. "Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra." Mi innana a waawata muññaade. Karamoko en, mi yejjitu. "La tu'akhidhni bima nasitu, wa la turhiqni min amri usra." Jooni yaafe lan, yaafe. Ɓe yahi haa ɓe fotti e paykun tun, sorti ka ko wi kun fak. Piito yankini. Kun dampiti ɗon haa kun maayi. Ye? Karamoko en, o wari wonki laaɓuki pos. Ki o kun paykun kun woni haa kun hibba, kun waɗa haa yunde. Waron kun. He, o ngaddi ɗo huunde, huunde, huunde añiniinde, huunde alawre, huunde bonde. O wi, "A, wonno mi innuma? Mi innuma a waawata muññaade, a waawata muññaade few." Inni, "A, awa, ɗo, si mi lannditoyke ɗo goɗɗum hannde kadi, haray nganto timmi, haray hannde kadi taw on ɗon, haray raɗee lam." Mi aroyi e hoɗo. "Salamu aleykum." "Aleykum salam." "Ko men seedeeɓe, minen faala ɗo ka men waala haa bimbi men feƴƴa." Eyi, faya, ko saare yette sawro. Ɓe inni, "Menen ɗo place alaa ɗo. Aɗa no waawi feƴƴude yeeso. Leydi Allah ndi no yaaji. Men heɓata ka men weera ɗo." Hii. Ɗo aray, woɓɓe men, min annda prix ponco, aray, bisimilla. Min yiɗa haala ɗum ɗo, feƴƴe. Ɓe tawi alaa, a ɓe wi hiiro, a weeru. Ɓe yehi haa yaltoygol ka hoɗo, ɓe tawi maadi no fokkiti ɗon yanugol. Khadri wallini ndonko muɗum ari, nangi golle. Ɓanti, ɓanti, jaggini, gerti haa yangi ɗon, golli ɗon golle tiiɗuɗe. Haa maadi ndin feewi yetti. Muusa inni, o addi non o, "Law shi'ta lattakhadhta alayhi ajran." Si ɗa faalano, a wiyayno ɓe yo ɓe, sabu ko dugulaaɓe. Ko ko gollanɗaa ɓe ɗo. Anndi maadi ko enen non. A yangi ko ɗo, ko yangiɗaa ɗo kon fof. Lakkere ma nden, no fotno innaaɓe ɓe yo ɓe dey. O inni, "Awa haadha firaqu bayni wa baynika." Kaa ko ɗo waynondirten. Kono mi yettoma firo ko mi waɗi ɗo kon fof. Ɓe inni, "Idha dhahara sababu batala al-ajab." Si tawi sabu on feeñi, ŋalaw iway. Piiji goɗɗi ko a yiɗi waɗa ina, ye? O watta ɗum. Subhanallah. So yeddi ɓe sabu ko waɗiri ko ina, aha, jaga ɗum. Ɓay o sifanike mo, ka o sifo ina, aha, aha. Almuhim, ɗo ko honɗum woni mahallu shahidi on, o inni ɗe golle ɗe golluɗaa ɗo, ɗe no haani yoɓeede njoddi. Si ɗa faalano, a ƴettayno njoddi fii ɗee ɗo. Ɓay a wonii golloowo maɓɓe, a gollanii ɓe golle, no, si a ƴantii ɓe njoddi, haray ella alaa e mum. Kala goɗɗo no waawi wiide jooni, "Haadha shar'u man qablana." Ɗum ɗo ko shari'a addinooɓe fewndo Muusa alayhi salam. Kono, "Shar'u man qablana, idha warada fi shar'ina ma yuthbituhu fa huwa shar'u lana." Shariyaaji attinooɗi en ɗi, si arii ka shari'a meɗen, ko tabintinni ɗi, haray ɗi wonii shari'a meɗen koy. Ɗum le arii ka shari'a meɗen, fii ɗum ɗo en addoya ɗum yeeso. Wa qawli, e konngol Allah ka o wi'i, "Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Tabiti wonde ko ɓuri moƴƴude mo ƴettuɗaa golle fii yoɓugol, hara ko jon doole, waawuɗo gollugol golle ɗen, hara ko hoolaaɗo kadi mo janfataako. En anndi ɗum ɗo kadi fayi ko Annabi Muusa. Ɓaawo o wari Qibtiyankeejo on, ɓe haldi ɓe ka palais présidentiel Fir'aun e Hamana, Hamanaaru ndun, bandiiji, naa hannde bandiyaagal fuɗɗi. Tambitagol bandi wonaa hannde kadi fuɗɗi. Ɓe haldi, ɓe fotti jooni Muusa, ko yo ɓe élimino, yo ɓe war mo complètement, kaɓe ka o fotta o. Fal ya'tu bihi hayyan aw mayyita. Yo adde himo wuuri maa himo maayi. On décret yalti, tawi goɗɗo tawanooɗo ɗon, yiɗɗo Annabi Muusa alayhi salam, o tami juuɗe, o dogi haa o tawi mo. O wi, "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Fakhruj inni laka minan nasihin." Yaltu, kum, kum, kum. Ɓe nangi ma ɗo are tan. O dogi. O yahi haa o tawoyi yimɓe e nokku ga ɓe ƴoogata. Jooni noon, ko hayre townetee, ko yimɓe buy, sagata buy townata hayre nden, pottinane ndiyan ɗan yalta, ɓe ƴooga. Awa, si a tawi ɓe gayni ƴoogugol, automatique ɓe artana, ɓe wallina. O tawi jiwoy ɗiɗoy, koy ɗon no raɗe ko, "Imeno! In ko waɗi ɗum? E feƴa to!" Awa, o lanndi, "Onon ko honɗum waɗi?" Ɓe wi, "He, menen ɗo, men yarnataa ɗo haa tuma ɓee ɗo fof ɓe yarni, ɓe potti, ɓe gayni few, on tuma si men ɓatto." Ɗum no ɓe gayna tun kadi ɓe watta hayre nden. Ɓe watti hayre nden, haray men waawataa, menen yarnude. Sabu menen, ben amen ko beeraawo ronkuɗo fof. Ko nii men wuuriri ɗo. Almuhim o yarnani ɓe. Ɓe anndi, ɓay ɓe, o uddani ɓe hayre nden, ɓe yarni, ɓe yehi, ɓe ŋalɗi. O gorko no dolni de. Kanko baaba an no nodda. O wiya, "To jooni hara men ka suudu. Hewten ka suudu. Bisimilla, haray e waɗe ka suudu. Welcome." Sifa jiwɓe Facebook. O tabitino, "Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana." Ɓe fokkiti. Almuhim, ɓay ɓe yahi haa ɓe hewti, o tawi Shu'aybu alayhi salam, o sifani mo noon histoire makko o fof. O wi, "E, ɗo a hewti ka hooliɗaa ɗo. Junngo o to alaa ɗo, ɗo na laamateeri makko ɗo, a lumbi frontière o. Ɗo, wonu ɗo problème wo alaa." Anndi réfugié politique wonaa hannde fuɗɗi koy. Idan, jooni noon ɓe jiwɓe, ɓay ɓe yii o ko suka kelɗuɗo, jooni doole himo holni kadi, puisque ɓe anndi o wonaa arɗo ɗaɓɓugol rewɓe. Ɓay o jaɓaali hay ɓe fonda, o jaɓaali ndaarugol jiwu ngun fes. Ɓe yetti goo mo heɓi golloowo sifa oɗo haray no moƴƴi. Ɓe propose, ɓe inni, "Baaba, si tawi a ƴettay golloowo, ƴettu o." Fi honɗum? "Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Ko ɓuri moƴƴude mo ƴettata golle fii ya yoɓu mo, tawa ko jon doole. O quwwa ɗo, no waawi hara ko quwwa ilmiya, no waawi hara ko quwwa jasadiya, doole haqqil. Jannguɗo, mertuɗo, faamuɗo, no wehi mo dolni. Ma doole ɓanndu ndun tigi. O watti ɗo honɗum? Al amana, hoolagol, hoolaare. Si tawi a heɓi fonctionnaire jo, tawi himo waawi, himo mérite, kono o hoolaaka, sakkitorton ko o raɗagol. Si tawi himo hoolaa, kono o gaynataa, o alaa doole mum, ɗon kadi portay. Kono si ouvrier jo tawi himo jogii ɗiɗo ɗiɗo, himo jogii doole waawugol gollugol golle ɗen net, o gayna, qualifié, himo holni, o soomataa few. Idan ɗo istijar ko ƴettugol goɗɗo yo gollan mo golle haɓɓaaɗe, o yoɓa mo njoddi haldaandi fottaandi. Wa qawli, konngol makko kanko Allah, ka o wi'i, "Ala an tajurani thamaniya hijaj. Fahin ko kamɓe ɗiɗo hakkunde Shuaib, jooni e Musa alayhi salam. O wi, "Jooni miɗo faala okkude ma jeewo am ɗo jombaamo. Kono ko sharti ya gollanan ɗo mi ƴette golle e nder duuɓi jeetati." Duuɓi jeetati woni golle ɗen, njoddini woni honɗum? Mi okke jiwo. Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Wa inni rahimallahu akhi Musa ajara nafsahu thamaniya hijajin liyu'iffa batnahu wa farjahu." Wi yo Allah yurmin o siɗɗo an Musa alayhi salam, o kurki hoore makko duuɓi jeetati, fii yo hiw reedu makko ndun e farji makko on. Hiwgol reedu ma ndun, si a heɓaali ko ñaama ko daggi, a ñaamoyay ko harma. Bidun shak. Hiwgol farji mum on, si on tigi heɓaali sonnaajo daganiiɗo ɗum, si neeɓoyi, neeɓoyi, si wona Allah faabi, o yanoyay ko harma. Ɗo kadi no holli wonde ko gollugol yoɓe. Wa qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, e maaku Nelaaɗo ka o maaki, qala Allahu azza wa jal, Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i, ɗum ɗo ko hadisul qudsi, o wi'i kanko Allah, "Thalathatun", tato, yimɓe tato, "ana khasmuhum yawmal qiyamati", ko min woni ñaawidoowo e maɓɓe ñande darngal. Ko minen daroɗoyto ka baaba. Ko khasmu, ko wonɓe e ñawdude, ko min e ɓen ɗon ñawdoyta yimɓe tato ñande darngal. Homɓe? "Rajulun a'ta bi thumma ghadara." Ko gorko okkirɗo huunde fii am min Allah, o wi'a ɗum ɗo mi waɗi fii Allah, o janfitoyo non, o firta, o bonna. Min ñawdoyay. Sabu o waɗiri yeeso yimɓe fof, o yettike ɓe, "Aɗum ɗo ko fii Allah on." Yimɓe fof jettini, "A, masha Allah, ko fii Allah o waɗiri." O yirto non, o janfito, o bonna. Na o ɗayniri yimɓe sabu Allah, kanko e Allah ɓe ñawde. O woni goo. Ɗimmo on, "Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu." E gorko, o yeeya neɗɗo dimo, o ñaama coggu makko. Imma ɓay mo ɓuri mo doole, o nanga mo o haɓɓa. Ɓaawo ɗo, hari yimɓe yeeya yimɓe. Ko ɗum si yimɓe meɗen yeeyoya Amérique, ƴetta naɓa. Portooɓe arɓe ɓen, ɓe soodu. Ko hombo yeeyi ɓe? Ko lamɓe canton, mawɓe gori, wonnooɓe gaa ɓen, hoore ɓen, ko ɓen yeeyi yimɓe mum ɓen. Sababu ɓe yeeyata ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, wonaa, kono ko waawaaɓe ɓen. Ɓe yeeyi ɓe. Haa ɗum ɗo jooni ɓowri watti jooni, si goɗɗo fotti e goɗɗo e mburuure paykun, ni no waawi nanngugol kun ɗum haɓɓa haa yorate, ƴetta kun naɓa haa ka kun annda. Ena, miɗo jogii ɗo maccu kun yeeyetee kun, oɗo ɗo ko hette sojo yeeyeteeɗo. Ɓe na menen faala soodude, ɓe sooda. O wonti hannde kadi maccuɗo. Wonti kurkaaɗo. Lasile, kanko ko dimo ɗum, ko dimo ɓiiri yimɓe ɗiɗo. Oyen ɗo huunde ngol, tak, o ñaama. Oɗo kadi kanko e Allah ñaawidoyta ñande darngal. Tawi no naata ɗo ɓe joueur ɓe, ɓe joueur ɓe na goɗɗo yeeyi ɓe, kamɓe yeeyi hoore maɓɓe, ɗum ɗo na problème. Ɗon naata ɗo. Wa rajulun, tammo on ko gorko, ista'jara ajiran, o ƴetti golloowo, fastawfa minhu, o hunni e makko, bi maana ko o wiinoo mo yo gollu kon fof, o ya golli haa lanni fes. Waɗan ɗum ɗo hee, ɗum ɗo kadi regilaaka. Regil ɗum ɗo. No ɗum ɗo kadi meblaaka, mebil ɗo. Ɗum ɗo kadi en haaldaano. Awa be patron mi gollay. Istawfa, kala ko o ɗaɓɓirnoo mo kon fof, oya waɗi haa timmi. Jis. Kono, walam yuwaffihi ajrahu, kanko patron on o timminanaali mo njoddi ko ɓe haalduno. Eey, no waɗa ka. Gollina on tigi haa Wona linsel. Haa ko ɓe haaldi kon timma tis. Ɓen ay patron ara he, sonja nani. Miɗo jogii problème. Conteneur no addu. Miɗo yaade Chine. Miɗo yaade ɗo. Haa bottaw. Kono hawjuɗa. Foro farano ɗo haa wona e ɗaɓɓugo yimɓe. Jeejane lan ɓe yandi fi Allah aray. Ɓe jogii dennabo, ɓe jogii ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɓe walla mi e tani mbuuɗi am. Yimɓe wona e jeejugol, mo tan okkite ɗum nani. Oɗo kadi, so o luttiri ndi joddi o golloowo, ɓaawo golloowo o gollaniimo haa ko faalno ko fof timmi, kanko e Allah ɓe ñawtoye. Mahallu shahid, ko seedini kon e o hadis ɗo, ko o ɗo, wa rajulun ista'jara ajiran. Neɗɗo ƴetti golloowo yo gollan. Ella on honto yaltina ko ƴetti mo yo gollan mo kon, ko ko sali mo yoɓude kon ko ɓe haalduno kon. Holli wonde ƴettugol goɗɗo gollina mo e hoore joddi haaldaani no dagi. Ko salagol yoɓogol mo ko haalda ko, ko ɗum ɗon woni ko boni kon. والاستئجاره صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر في هجرتهما رجلا خريتا من بني الديل يرشدهما إلى دروب المدينة ومسالكها. No jeyaa e daliiji ko hollata wonde no dagi ka ƴetta goɗɗo yo gollane golle happaaɗe, yoɓa mo njoddi haldaani fotta hakkunde mooɗon. Nelaaɗo luwno, kanko e Abu Bakr, ka fergu maɓɓe, ɓe luwno gorko khirritan, khirrit ko lumbinoowo, ko taƴintinnoowo laawi, annduɗo ko honto taƴitirtee. Min bani Diil, ko jeyaaɗo e Banu Diil, leñol wiyeteengol Diil, ko e ngol on gorko jeyano. Ɓe luwi mo fii honɗum? Yurshiduhuma, yo tindin ɓe, ila durubil madinati, laawi rewetee ɗin yahe ka saare Madina, wa masalikiha, e naatirɗe ɗe, laawoy sori koy, sortor koy koy, takkor koy koy, ɓay ɓe jokkiteeɓe. Qurayshankooɓe ɓen no lansi information. Awa meɗen jogii ga doguɓe men. Yimɓe ɗiɗo. Ko ni e ni ɓe sifori. Kala yiiɗo ɓe, nangi ɓe, Muhammad addi mo ɗo, gelooɗi 100. Men ƴettani mo garanti. Jooni noon ɓe ndaari oo ɗoo ko annduɗo laawi ka takkortee e ley cehe e hakkunde pelle e ɗuma. Ɓe yoɓi mo, ɓe haaldi ko ɓe yoɓata mo. Yo lumbinoy. Idan ɗum ɗo holli no dagi, si tawi ɗum daganooki, Nabi sallallahu alaihi wasallam luwataano goɗɗo. Ɗum ɗo holli wonde no dagi. Salisan, tammun ɗum, shurutuha, shartiiji e gollingol yoɓa. Alif, ma'rifatul manfa'ati ka sukna dari aw khiyatati thawbi masalan. Ko anndugol taho nafoore nden, nde on tigi luwiraa fii mun nden, maa ko o luwini kon nokkuure nden, ko o luwiri nokkuure nden fii mun nafoore nokkuure nden, o wi ka sukuna daari wano hoɗugol galle. Jooni mo anndi nafoore honɗum mo luwde galle ɗen ɗo fii ka o hoɗa. Aw khiyatati thawbi, masalan, maa ko o luwiri oo ɗoo, o ƴettiri mo golle ko yo ño'an mo ɗii conci ɗoo. E hin ño'anangol concol ɗoo. A, ngol ɗoo concol ko e nder balɗe ɗiɗi maayi ngol ñowde. Ko ɗum waɗi o yoɓay ɗoo 200 000. Awa gasi ni, en fotti. Bi maana nafoore nden ko ɓee nde anndoo ma nafoore nden no woni ko nafoore piihunku maa ko nafoore neɗɗo ƴettaaɗo golle ɗen. Id tawde hiya o location ɗo kal bay'i no wayno ngeygu. Wal bay'u ngeygu ngun la budda fihi feere alaa ka ngeygu ɗon min ma'rifatil mabi'i fii anndugol ko yeeyaa kon taw. Sa yeeyanan ɗo goɗɗum. Si ko ngeygu ngun sellu ko ɓee mi annda kun piihun kun ɗame yeeyude ko honɗum. Sellata ka yeeyaa mi huunde nde anndaaka. Jooni miɗo yeeya on ɗo goɗɗum. No ka jiifa an ɗo. Ɗo yeeyi on ɗum adde ɗo 1 million. Ko honɗum? Ko téléphone. Façon on ɗum, a ko téléphone ɗo. Holla mi, o acce tun halden fotten, on tumati. So ndaaroyi, on wuɗiti carton, ko tawɗon ton o, ɗum sellata. Ko noon kadi, ka location ɗo, ko ɓe anndo nafoore nden si sella. Ba, ibahatul manfa'ati, ko dagagol nafoore nden, nde nafoore taw hara ko dagiinde. Fala yajuzu istijaru amatin lil wat'i, aw imra'atin lil ghina'i, aw in nawhi, masalan. Dagaaki luwugol korɗo fii yiidugol e makko, dakmitol e makko. Luwugol jooni lan luwde ɗo, jiwo mon on ɗo nder yontere, balɗe 10. Ñallal ɓe mi yoɓa e on 50 000 masalan. Dagataako. War noon kadi dagaaki luwugol ewa, jiwo yimoowo, ñama kalaajo, fii yo, yani yo ar ka haaju ɗon, ka peera o yima ɗon, o wacca ɗon haa yoɓaama ɗon 200 000, 300 000. Tawi. Si tawi ko gimi haɗaari ɗi dagaaki few. Jooni noon ɓe tappooɓe kore. Jooni ɓe luwete. Akhbarani man athiqu bihi. Humpiti lan ɓe mi hooli wonde no woodi woɓɓe luwirteeɓe 500 000, 700 000, 300 000. Seɗan no groupe wingin no ɓe jaahiniri o, ma no ɓe waawiri addude variété e gimoy maɓɓe ko no ɓe waawi tappirde o. Ɓe ngannda, anndi ka peera na sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wadribu alayhi aw a'linuhu bi duffi." Anndinire dewgal ngal tappugol tamtam hoy koy. Goɗugol. Nanu duffu ko jimbeeru, na jimbeeru. Ko ɓe tappa e no nanndi e jimbeeru, kono no nanu jimbeeru tappirte no, kañum ko ndum, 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 fii tun. Ɓe anndo han goɗɗum no waɗde ɗo. Si tawi ko beru ɓuru ɗon ko dagii ko, no dagii luwingol on, luwugol on tigi fii ɗum no ko dagii. Kono ɓay jooni ɓe feƴƴintinni, ɗum ɗo dagaaki hannde kadi jooni ko musique wona e waɗeede. Ɗum ɗon no gasa wonno wonɓe heɗaade ɓen, sonna ɓen ko ɓe watta kon ka peeraaji. Wota o, ko wi'a ko ñande peera on. Jooni noon, menen e nokkel goo, mi yi'a ɓe adintinnay, hara weetay ko janngo peera on watta hannde jemma, ɓe tappay ɗon haa, ɓe ama ɗon haa denndeɗina. Si wonoyi jomba, ɓe tiggaama ɗon kadi, ɓe ama ɗon haa kiikiiɗe jemma ɗon kadi, ɓe ama ɗon haa woɓɓe woni hay bimbi kadi, ɓe wattoyay ɗon, itti ɗum koye. Wala kulle ɗum ɗo feƴƴiti, ɗum ɗo wona, na sunna on ni, ɗum dagaaki. Itti e sikki sayi ko musicien jo, ɗum ɗo noon o waɗa ɗum to debbo o. Hay si ko gorko, ñama kalaajo, mo jogii guitare, ma mo jogii tambirru, ma mo jogii ŋeŋeeru, ma mo jogii pooɗaaru, ma woni ko pooɗa, woni ko ñobba. Fof woni tun aala musique, no anndirɗen noon. Luwugol on tigi, woni ko fii peera, woni ko fii dennabo, woni ko fii ƴawdungal, woni ko fii anniversaire, ɗum ɗon dagaaki few. Awi nawhi ma hara ko wullugol. Masalan, e piide misal, hari law no woodi sonnaaɓe yimɓe waawi wulla linta. Subhanallahi. Si ɓe inni nene mo nene an on yo waɗayno ɗo hunde kaari, on wattita hunde kaari. Ko kanko wanno ɗum, ko kanko waɗayno ɗum. Ko on no watten non. Si ɓe wulli ɗon, ɓe linti, ɓe leeli, ɓe ƴawni, ɓe joltini. Subhanallahi. Fof jeddi ɗon. Ena kaari en wulli kaari. Ɓen no waawi wullude. Ɓaawi ɓe fuɗɗike wullude fof deƴƴiti koy. Hara ɓe mantandira ɗum. No wonno woɓɓe kamɓe kadi ko spécialiste ɓe fii ɗum ɗon. Kono ɓe jawata wullirode ni. Ko ɓe yoɓa. Ko ɓe yoɓa. A, ɓeɗo yo wotelen Côte d'Ivoire to no lutti ɗum haa jooni. Wa ala kullin, ɗum ɗon ko aada jahiliya anndanooɗo. A yahay haaldon fotton jooni, awa, fii aragol mullanami o mayɗo an ɗo. Jooni mi yoɓete haa sabakari. Ɗum no fanɗi, ɓeydu. Awa jooni mi ɓeydi, accana haa sabakari. Awa en fotti. Kono wulla moƴƴi de. Ah, wulla moƴƴi. Parce que ɗa anndi, goreejo makko kaarijo mayno ɗo, iɗa anndi ɗon ko gernoɗaa ɗon ko ka. Awa ɗo kadi na e fanɗude, puisque ko mantodiran. Wa ala kullin, ɗum ɗo koko harmi, on nawhu no harmi, wulla linta, fesa linta no harmi. Ɓay non no harmi, luwugol goɗɗo yo waɗu ɗum no harmi. An no harman ma waɗu ɗum. Ɓay no harman ma waɗugol no harmi ka addoya goɗɗo yamira mo yo waɗu, hay si tawi na ya yoɓu. Itte sikki tawi ko ya yoɓu. Ɗum ɗo no harmi. Idan, ko wiyetee ijar ko ma istijar, ko yo taw hara nafoore nden ko dagiinde. Aw ardan li tubna kanisatan aw makhmaratan, makhmaratun. Ma ɗum luwugol leydi, luwingol leydi fii yo église yo darne ɗon. Eno ɗe tumber ɗo ko baayi, si duuɓi 20. Lewru be lewru ko 2 millions. En a jooni meɗen faala luwde ɗon, men darna ɗon église ɗon, dagaaki. Ma makhmaratun, ɓe yarirde beere, en no ko waɗa makiiru, ka beere yare, ma ka rewɓe yeeyito, ma ka ame, ɗum ɗon fof dagataako ka luwina goɗɗo nokkuure fii yo waɗ ɗon ka Allah yeddi. Hara nden nafoore ɗon ko nafoore harmi. Jim, ma'rifatul ujrati, anndugol kadi njoddi ndin ko on tigi yoɓetee kon, ma nokkuure nden ko yoɓetee kon. Li qawli Abi Sa'id, sabu konngol Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ka o wi'i, naha Rasulullah sallam an isti'jari al-ajiri hatta yubayyana lahu ajruhu, hatta yubayyana lahu ajruhu, aw yubayyana lahu ajrahu. Abu Sa'id al-Khudri o wi'i, Nelaaɗo haɗi luwingol ƴettugol golloowo haa on tigi ɓanginana golloowo on njoddi makko ndin ko jelu. Ko waɗi si ɗum anndaaka, ko ɓe sakkitiroyta ko min men am men. Sa ƴetti goɗɗo yo gollane golle. On haldaali fottuɗon ko jelu yoɓataa mo. Ka sakkitoode goɗɗo e mo wulla. Ɗon no wattane fondo ɗum yimɓe ouvrier ɓe no heewi waɗugol ɗum. Tentiniiɓe e mécanicien ɓe, wonɓe ka garage. A adda e oto gara tun, ɓe desera to nokku goɗɗum ko tawata hannde kadi ngal sottataa ɗo. Ɓen no wayi alaaji en haray, ɗo men yiɗi paani. Jooni haray, ɗum wayi seena, on immina e chauffeur jo on janngo. Ko jelu, alaaji en, ɗum hewta hakkunde men. Alaaji en dewtike ɗum ɗon banki. Ɓe jaɓataa yewton foto. A wonto ɓe ɗaɓɓere, addoy ɗum ɗum, addi ɗum ɗa. Maître jo, ka haɓɓitiɗaa on yewta e foto wo. Imo ɗaɓɓude goɗɗum goo ko gera. Parce que mo faalama tappude. Mo anndi ɓee ɗo jogiiɗo wano ngal ɗo. Fayda ko hoddanɗaa mo, mo wakkili yo. Jooni alaaji en acca ɗon, jonna ɓe saabe on, en ngal awa. Ɓe aroya janngo. Way alaaji en ngal ɗumannike, ndaare ɗo. Huɓɓina ɗon, ɓe naɓa, ɓe artira. Waɗi ɗo répondi. Way. Ko jelu? On waɗa ɗum, on waɗa ɗum 1 million 600. Honno? Alaaji en. Ko men yangi ɗo, ko mbi hanki. Hanki, hay mi soƴƴaani. Ɓe ɗaɓɓa no argument ji fenaandeeji. Haa no gasa ɗo gerdoyon ton haa aron telen 1 million, on ma 900 mille. Tawa so o yewtuno law non, himo anndi si tawi on fottaali non, a naɓa e nokku goo, o hottata non ko ɓuri 300 mille. Kono ɓay mo faalama tappude moƴƴi, ko yo accu haa tuma golle ɗe gasi ɗo, yo anndi feere alaa hannde kadi, ko ɓe yoɓa. Sina non o bonni nde. Mi wattani ɓe ɗo oto, hay ɓe yoɓa Allah. Docteur en ko ɓe wiyata ɓe waajoto ɗo. Ko ɗo ɓe ari ɗo, ɓe wattani ɓe ɗo oto, Ɓen ɗum anndi ɗo, min ɓen ɗo, woɓɓe wakkilaaki. Ɓen ke ɗo amin jooɓi Yalla, no ɓe ke ɗo mi acciti ɓe Allah. Mi sikki haray en fof eɗen anndi ɗum ka. Ɗum watta. Ɗum ɗum si ko électricien ɓe ari ka suudu, ko heewi ko. Ɓe nanngay tun, kus, kus. Yewte haa fotton, anndoo golle ɗen, ko ɗum ɗo mi faalaya gollana, ko ɗum ɗo mi yoɓete. A jaɓi, hii, ko bee annde njoddi golloowo. Arba, nayi on, ahkaamu haa ñaawooje, e gollugol, ma gollingol yoɓa, ma luɓugol nokkuure. Alif, jawazu isti'jari muallimin li ta'limi ilmin aw sina'atin. Dagagol luɓugol jannginoowo fii yo janngin ganndal, maa yo janngin no huunde moƴƴinirte. Sina'a ko fabrication, ko industrie. Ko moƴƴingol piiji, no moƴƴingol baafal, moƴƴingol negese, moƴƴingol paɗe, moƴƴingol oto, moƴƴingol avion, moƴƴingol téléphone, moƴƴingol wureere, moƴƴingol laɓi, moƴƴingol payankun, fof ko sina'a wiyetee, ko moƴƴingol. Janngingol goɗɗo fii no ɗum moƴƴinirte. Sella ka luwa goɗɗo addaamo yo ekkintin fayɓe maa ɓen winndugol. Maa yo ekkintin ɓe ño'ugol. Maa yo ekkintin ɓe maçonnerie, maa menuiserie, maa mécanique. Maa yo janngin ɓe ɗo muallimul qira'a. Maa yo janngin ɓe minhajul muslim. No dagi. Li mufadati nabi sallallahu alayhi wa sallam ba'da asra Badrin bi ta'limihim adadan min sibyanil madinati alkitabata. Sabu Nelaaɗo sottitirgol yoga e nannganooɓe ɓen ka gere Badri, o sottitiri ɓe, ko honɗum ɓe itti? Ko yo ɓe janngin yoga e fayɓe ɓen Madina, o janngina ɓe winndugol. Ɗen anndi ko 60 nanngano e hooreeɓe shirkooɓe ɓe Makka, ɓen nanngano, ɓe heƴi e joge, ɓe haɓɓa haa yoori kin. 60 wara. Ɓen 60 nanngaaɓe ɓay ɓe hewti Madina, Nelaaɗo lanndi diisini sahaabaaɓe ko no watten ɓe. Umar inni ɓee ɗoo fof ko en warɓe, tawi accu hay gooto. On no warirten ɓe, an wota warɓe. Jooni innu mo ɓe yo enen sahaabaaɓe maa ɓe wonɗaa ɓen, mo ɓe yo ndaaru ɓurɗo jeyde oo ɗoo on, innen a yaw wara, si ko ben ma, yaw wara ben ma toon. Tawi ɗo, wi'oy ɗo ko goɗɗo wari ben ma. Koto ma yaw wara. O wi kono ɓe ko bandiiji ni, si en accitii ɓe, haray moƴƴa. O wi Abubakar kadi ko honno wiɗa? Abubakar inni, "A, miɗo yi'i, tawi warɓe. No gasa. Ɓe woɓɓe, ɓe wontiri ɓe ɓaawo maɓɓe, gasa ɓiɓɓe maɓɓe, ma hettoyen ɓiɓɓe ɓen. Ma hettoyen yoga e woɓɓe goo toon si en accitii ɓe." O wi'i kon, wonaa en warɓe, ndaaren, si no woodi marɓe goɗɗum e maɓɓe, yo on tigi ittu, o sottitoo, o yaha. So on tigi mara, si mo mari nafoore ko o waawi en nafirde, o nafa en nden nafoore ɗon coggu yo hetto. Nelaaɗo on ndaari marɓe ɓen ko fiksani ɓe, o inni mo faalaaɗo hettaade e mo, o yoɓa e huunde kaari, o hetto. Abubakar inni, si tawi en ittinii ɓe, kon ko ɓe itti ɗon, en wallitira ɗum e goɗɗum goo. Almuhim, Nelaaɗo ƴetti nden feere ɗon. Kono Allah feli mo. Hinaa ɗum watta. A tappay tawa haɗaaka. Ɗum tumaati noon, négociation ko ɓaawo ton. Ala kulli hal, min Nelaaɗo ndaari woɓɓe goo tawi ɓe mara hay fus. Kono ɓe waawno winndude. O inni, awa an, coggu ya hetto, A janngina jooni bano ɓe fayɓe 10 ɗo, janngimɓe ɓe, eltaaɓe winndugol, haa ɓe waawa winndugol, on tuma tera a hettike. Konti jooni, o luwi, luwɓe yo ɓe gollu. Honɗum woni golle ko ɓe luwiraa kon yo ɓe gollu? Ko janngingol pay koye Madina winndugol. Coggu mum ko honɗum? Ko hettugol hoore mum. Ano jooni, tawi yette sojo lamanɗo, yette sojo jooni waawɗo informatique moƴƴi. No waawi wiide jooni, ar jannginaa mi pay koye an kon ɗo informatique, jannginaa mi Windows, jannginaa mi ɗo Excel, Access, e ɗum ɗon fof, si tawi ɓe waawi ɗum ɗon, gasi haray ari ɗi. O woni yette bari. No dagi. Ga noon ɗo holli wonde no waawi luwugol on tigi fii janngingol. Tayyib. Si tawi noon ko janngingol Alqur'an, no gasa wonno wowloya ɗum yeeso ga, ma luwugol on tigi fii yo wonu almaami, ma luwugol on fii yo wonu salliijo. Si mi noddirnay on ɗo, lewru ɓe waɗana 500 000. Naata mi ala naata noddirgol. Almaami winna min kadi si mi julnay on ɗo, o waɗana 1 million 500. Si naata mi satti. Dalino dagiga daga. Yeddondira moƴƴi no hakkunde karamokooɓe ɓen. Ko ɓuri sellude kon hii. Si tawi ko laamu ngun yoɓi on tigi. Jooni si Allah walli en jooni Ligue islamique on, secrétaire général des affaires religieuses, ɓe inni jooni almaami ɓe, aray o yoɓete ɗo 2 millions 500. Ɓe ittoya ka caisse État, ɗum no dagani almaami yo ƴettu ɗum o ñaama hani an mariya. Si tawi kadi ko patron inni ɗo jooni, awa mi fawtike ɓe almaami ɓe ɗo ka julirde Nasrullahi ɗo. Awa almaami ɓe min waɗanay mo 3 millions par mois. Ɗum kadi no dagi hani an mariya. Si ko société kadi, maa ko waqf, waqf sono ko ƴettani en ɗo jooni wonde ɓe yoɓay almaami ɓen ɗo haa sabaka, ɗum ɗo kam biduni shakkin fof no dagi. Amma noon hara ko juulooɓe ngaa ko kamɓe taxete. Inne jooni an a yoɓay lew fi almaami on an a waɗay 50 000, an kadi 50 000, an 30 000, an 80 000, an be. Ko ɗo woni ko yeddondira ko hakkunde karamokooɓe ɓen, muraadu moƴƴo. Si tawi almaami on ko biru argol tun julna yimɓe ɓen hoota, o alaa e waɗde hay fus ka juulirde ga. O weƴƴitata, o taggata, o ɗanninta, o huɓɓinta, o watta e huunde. Ɗum ɗon na ko dagi. Si mo jillindiri ɗum e golle goɗɗe go jooni, o dumbi hoore makko ɗo kanko. Yimɓe ɓen fof ko no yaade Madina, no yaade ka ateliiji, no yaade ka gese, no yaade ka ɗo, no yaade ɗa. Kanko o alaa hay nokku ko kippi, ko juulirde nden tun o kippi. Ɗo ko tam makko on o woni en e luwinde, wonaa julnugol ngol ɗo no waɗɗii ka yoɓen, no dagii ka yoɓen. Wa khudh min dhalika al-mu'adhdhin. Nelaaɗo maa kan non e Usman ibn Abil As, o wi, "Wa an ittakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran." O wi, "Yahu, mi nomiima almaami, ƴettoya salliijo, o ƴettata njoddi sabu noddinaandu mum." Ko ɗo waɗa tawfiq hakkunde mum. Tawi salliijo no jogii golleeji, kanko huɓɓata ampuuji ɗin e climatiseur ɗin ɗannina, kanko weƴƴitata, kanko fittata ɗa, kanko huɓɓata micro o, kanko jogii golle, sottata soka juulirde nden. De gooto o dumbike. Ɓay noon o dumbike ɗo, o waawata yaade Madina, o muñalno e Madina, o ara waɗa ɗum ga, bee heɓe ko waɗna en ɗum ga. Ngara no dagi ka yoɓen mo fii ko dumbuɗen mo o. O wi ɗo, ba, jawazu istijari shakhsi bi ta'amihi wa kiswatihi. Dagagol luyugol goɗɗo tawa njoddi ndin ko ñaametee makko on e koltu makko ngun. Ɗo kadi ko ɗum ɓuri sellude. Ɗum sella jooni ka luwa on tigi ar jooni gollanaami ɗo haray hiraande e coƴƴa e koltu maa ngun. E si a nawni ñawndugol ma haray ko ɗum ɗon. Ko na mbuuɗi espèce ɗi jonnete. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako laara ka o maaki. Wa qad qara'a, tawi o janngi ngol corte o, Tasim Mim. O janngol corte on haa o gayni, ngol janti fii khabar Muusa alayhi salam, hatta balaga qissata Muusa, haa o hewtoyi qissa annabi Muusa on, ka o wi'i ɗon kanko Nelaaɗo, o wi'i, "Inna Muusa ajara nafsahu thamaniya hijajin." Muusa luwini hoore muuɗum duuɓi 8, aw ashran, maa duuɓi 10, ala iffati farjihi, fii hiwgol reena farji makko on, wa ta'ami batnihi, e ñaamete reedu makko. Jiim, sihhatu istijari darin ila muddatin muayyanatin yaghlibu ala dhanni baqa'uha ilayha. Dagagol luwingol galle haa e dumunne happa toɗɗa. Tawa on dumunne ɗon no tanjina haa ɓatta felliteede, yaghlibu ala dhanni. No fooli e sikke, yani no sikka haa ɓatta felliteede, baqa'uha ilayha, ɗe galle heddoto haa on dumunne ɗon. Sella luwingol galle duuɓi 5. Kono hara hiɗen ɓatti fellutugol ɗe galle no waawi wonde hara ɗe bonaali, ɗe yirbaali, ɗe yanaali ɗo e duuɓi 5. Sina hara ko tremblement de terre ari ma piiji ɗo ko yalti e ko woowaa ko. Ko dagi duuɓi 10, duuɓi 15, 20, albin. Dumunne ka tawata ɗo fow no tanƴini haa ɓatti fellutugol. Sina koddori e Allah ari, ɗe galle no waawi wonde haa on, e on dumunne ɗo. Dal, idha ajara shay'an thumma mana'ahu min al-intifa'i bihi muddatan saqata min al-ujrati bi qadri muddati al-man'i. Si tawi neɗɗo luwini goɗɗo huunde, o haɗi mo naftorgol nden huunde ɗon e nder dumunne, o newnani mo yeeso ɗon, haray saqata min al-ujrati, yani en joddi ndin, fukkike en joddi ndin, bi qadri embere muddatil man'i, dumunne ka o haɗi ɗon. Mi luwiniima ɗo jooni galle, ma wi'en boutique. En haldi ko nder contrat on ko mo duuɓi 4. Lewru be lewru ko 2 millions e misal. Wona ɗon hitaande, mi aroya, mi soka place o. Mi kale. Ma mi waɗa goɗɗum ɗo ka tawata a waawata naftorde place on hannde kadi e nder lewru. Jooni, ndun lewru ɗon ndu mi kalma naftorgol place on, ndun ɗon lewru a yoɓataa ndu. Haray njoddi ndun ɗon yani, ko waɗi ko min jeyɗo place on haɗu ma huutorde place on e on dumunne ɗon. Wa in taraka al-musta'jiru al-intifa'a min nafsihi fa alayhi al-ujratu kamilatan. Si tawi noon ko luwɗo on tigi sali naftorde ko o luwi kon e nder dumunne, haray no fawi mo yoɓugol few. Wonoy a tawi alaa e marsude en heewi o yawgol no Madina jooni fayda ko ɓeru transport. Jooni, ndu lewru ɗo yo mi ferme place on, mi ndaara si mi change marchandise. Ferma place on. Allah waɗoya, heɓoya marchandise goɗɗo goo, udditoya ɗo marsude. Ndun lewru ndu fermuɗaa place on, ko an fermani hoore ma, a yoɓay lan koy. Si ko min jom place on sali a naftorgol lewru, ɗon a yoɓataa ndun lewru. Si ko an luwuɗo on sali naftorde, hay si ko hitaande, a yoɓay nden haa timmi. So a luwi suudu e juuɗe am, en haldi lewru be lewru ko 500 000. A wonno lebbi 3, a sokki a immi a yehi Sénégal, masala. Haaju ma, a wonoy ɗon hitaande. A arti. A yoɓay lan nden hitaande ɗon. Tawi, no, min kam mi sokkuno ɗo mi yehi. O to alaa ga. Ko dow mi e ñemete woni ga. Ɗum ko an anndi. Na min sali naftora, ko an sali naftorde, idan no waɗɗi ma ya yoɓu fof. Ɗum faala wiide ɗo. Haa, tufsakhul ijaratu bi talafil aynil muajjarati ka suquti dari aw mawti dabbati masalan. O wi, o location no firte si tawi piihun luyna kun kun, kun boni. Bi talafi sabu tilfagol al ayn, huunde al mu'ajjalati luwinaande, ka suquti daari wano yanugol galle ɗe. Aw mawti dabbati ma maayugol daabe on ko masala, ma otowal ngal sumi, ma motoru ndu waɗi accident, ndu lanni few. Wa alal musta'jiri, no fawi luɓuɗo on, ujratul muddati sabiqati, njoddi dumunne attiiɗo on, ɗum ɗon bonde. Allati on dumunne intafa fiha, on nde mo o naftorno e nder muɗum bil ayni huunde al mu'ajjalati luwinaande nde. Objet luwinaaɗo. Innen jooni goɗɗo luwiiɗo galle, ɓe haaldi ko 4 ans. O wona ɗon duuɓi 2 tun, galle ɗe yana. Yen tremblement de terre waɗoya, ma ndiyam fetta yana e galle ɗe, galle ɗe lanto fes, lanto. Haray taale ndonti, haray location lanni. Kono noon ɗi duuɓi 2 ɗi o woni ɗon, tawi no ɓay jooni timmaali duuɓi 4, jooni mi yoɓataama. A yoɓay beru ko wonɗa ɗon kon, ko lutti kon hannde kadi fawaaki ma. Ko ɗum o faalaa wiide ɗo. Hari ko daabeeji, ɓe luwinayno daabeeji. Si tawi daabe on maayi, aray ko haa ɗon. Sa mi luwiniima ɗo jooni ngelooba, ya rondimba ɗo naɓa maamu. Mba yahi haa Kindiya, mba waalike mba maayi. A yoɓay lan location bonde Conakry Kindiya. Kono yeeso ton ko mbaya naftoraali, fawaaki ma. Waaw, o wi, "Man ista'jara shay'an," mo luwi huunde, objet, fa wajadahu, o tawi nden huunde luwi ɗum ma'iban, ko aybunde, ko wondude ayibe, fa inna lahu al-faskha, tabitino woodani mo firtugol, ma lam yakun qad alima bil aybi, ɗo nde o laatanooki haray mo annduno ella on. Wa radiya bihi, o weltori ella on, ibtida'an, gila ka fuɗɗoode. Wa in intafa'a bil mu'ajjari, si tawi o naftori nde huunde, objet mo luwi on, muddatan, dumunne, so anndi jaka ella no e mum, fa alayhi ujratuha, haray no fawi mo dumunne e njoddi on dumunne ɗon. Innen goɗɗo luwa otowal. Jaka otowal ngal no jogii paan. Masalan, nebban ɗan si'ay. Ma frein kel, frein alaa. Si mo annduno ngal otowal no jogii ella, o haaldidi e jom otowal ngal, o jaɓi, o inni, ɓey, o wawani mo, "Aha, ngal otowal frein alaa, ɓe fayda." O inni, "No problème, alaa, min mi débrouille, mi freinira e moteur on." Yahoya noon, ɓe haalda ko e nder ko lewru. Gollira ngal, jontiri ɗum ina noon, otowal ngal, ngal ɗumannaaki, kono ɗo annduno noon. Ɗo ko firtata, parce que mo annduno law. Amma so anndaano, ɗum feeñoyi, mo waawi dartinde ɗon, o inna ɗo, en haalduno ko lewru, kono ngal ɗo ɓay ngal alaa fere, ko imma watta ngal sinaani mi jonnitiima. Kono noon si o gollirii ngal e nder nde yontere no ma jontiri ɗi, o yoɓay ɗum ɗon. O yoɓay location ko o golliri ngal ko. Lutta ko wontiri toonin ton ko. Za al ajirul mushtaraku, e golloowo kafaaɗo, kal khayyati wano teelaajo, tailleur-jo, ño'oowo machine, wal haddadi, e bahilloojo, yadmanu, ɓe fawtoto, ɓe defoto, ɓe yoɓay, ma atlafahu, ko o tilfiri ɗum, bi fi'lihi, golle makko ɗen, la ma daa ma, naa ko yeebi, min dukkanihi, e nokkuure makko nden, e atelier makko on, ma e butiki makko on. Li annahu, sabu kanko, hiina idin on tumaati, yakunu, o laatoto kal wadi'ati, wano kalifu. Wal wada'i'u, kalifuuji ɗin, la tudmanu, ɗi yoɓataake. Ma lam yufarrid sahibuha, ɗo nde jom muɗum welsindaaki halfinaaɗo on. Wal ajirul khas, golloowo hertiiɗo, kaman istajara, wano luwuɗo, shakhsan, neɗɗo, ya'malu, himo golla, indahu, ka makko ɗon, khassatan, ɗon tun, wano gardien jo on, ma chauffeur jo on, ko kanko tun o gollanta, la damana alayhi, on ɗon njoddi fawaaki mo, fima atlafahu, ko o tilfi kon, ko o bonni kon, Ma lam yathbut, ɗo nde tabitali anna wonde kanko farrata o welsini, aw ta'adda ma o jaɓi. Yo, wattanina o masala ɗum. Al ajiru mushtarak. Gollowo mo fof kafi. Si neɗɗo waɗi atelier, wano ɓe tailleur, ajiru mushtarak. An a naɓay conci ma, min kadi naɓay conci am. Wayno na, o, Alhaji en, miɗo jogani ɗo woɓɓe golle. Joni ko mo ko mi fuɗɗo janngo. Goɗɗo kadi addoya. Mushtarak. Kala waɗɗo place. Wano ɓe, honno wiyete, soudeur ɓe, ajiru mushtarak. No bahilloɓe, ajiru mushtarak, joni miɗo wawi addude e jande. Resol min nanan faala ya tafanan ɗo himpaare. Oɗa kadi addoya, miɗo faala keri. Oɗa adda, miɗo faala wortowal. Oɗa adda, miɗo faala teenirde. Ko o joɗani ko o gollanowo fof. E nder gollugol ngol, o tappoyi ɗum boni, ma o ño'i e nder kuppugol ngol, o kuppoyi, ko jiifa falno kuppude, o kupporoyi e pantalon. Boni, on no fawi o yoɓay. Amma si tawi o accu ka place ɗon, bandi ari fusi place on, ƴetti piiji ɗin, ɗo o yoɓay. Waɗi piiji ko acci ɗon, kono no wawi so halfinaaɗo, si bonirimo, na kanko tewi, wona o welsini, o yoɓata. Ɗo noon, ko, si bandi ari fusi place on ƴetti, ndaarete si tawi himo wanno précaution fii wota ɗum laato, ɗo o yoɓintaake. Si tawi o welsidi, o soka, o waɗi baafun kun yon alana fiira, ɓeyno ɗo a welsini, ɗo o yoɓata. Al ajirul khas, gollowo hertiɗo, chauffeur jo ma, ko an tun o gollanta. Gardien jo ma, ko an tun o gollanta. Gollowo ka nder suudu cuisinier jo ma on, ko an tun woni gollanta. E jardinier jo ma on, e moƴƴinowo jardin on, e feppita fleur ji e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ɓen ko wiyete ujara ul khas. On ɗon ko an tun si o iwi kama, mo yawde ka, o fowtoyo ka suudu. O ala yaada gollana goɗɗo. Janngo kadi o dawa wara. Oɗo e nder ko gollata kon, si goɗɗum bonirimo, o yoɓata. Si na hara tabiti wonde o welsini. Yiye, an oɗon ɗo ko welsini, an on, a wonade ko jawdi ma. Wonde ko jawdi patron no waɗi o, ɗon o yoɓata. Ma kanko tewi bonni. En faami ɗum ɗo ga? Jiimo, talzamul ujratu bil aqdi. Njoddi ndi, ndi waɗɗoto sabu haldi fotti o. Wa yata'ayyanu daf'uha ba'da istifa'il manfa'ati. Kono ko toɗɗoto jonnugol njoddi ndi, daf'uha, duñugol njoddi ndi jonna yoɓeteɗo on, luwinɗo on, ba'da istifa'il manfa'ati, ko ɓaawa hettugol nafoore nden, aw tamamil amali, ma timmugol golle nden. Illa an yakuna, sina hara o laatino, qad ishtarata, o shartini, daf'aha, duñugol, jonnugol njoddi ndi, inda al aqdi, ka haldi fotti, ka finde. Li hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Lakinna al amila," kono non gollowo on, "innama yuwaffa ajrahu," andu ko o timmintinnante, o jonnete haa timma njoddi makko ndi, "idha qada amalahu," ko so gayni golle makko ɗi. O wi ɗo watta téléphone ɗo, o wi, njoddi ndin ko waɗɗoto ko ka haldi fotti. Kono toɗɗagol bee yoɓa ko tuma luuɗo on huutori. Joni mi luwinima ɗo magasin an on, e haldi ko fii duuɓi ɗiɗi. Ngaldi lewru be lewru ko 2 millions. En ngaldi ɗum en fotti, mi signi, a signi. En fuɗɗike, e wi joni en fuɗɗori mois de mai ɗo. Haaldude en fottuɗen ɗon. Njoddi ndi, mana dagani kela. Sa ƴetti jooni ber fii duuɓi ɗin fof, a calculi, a jonnila. Jooni, hitaande nden ko 24 millions. On 48 millions fii duuɓi ɗin ɗiɗi, a ƴetti ɗi fof, a jonnila dagani ɗen. Kono ko honde mi haani ma ƴantude? Ko tuma wonɗa toon naftorɗa. Maana si a woni haa lewru maayi, miɗo waawi arde min na addu fii ndu lewru. Ɗo no waɗɗi ma jonnugol fii lewru. Si woni ka lewru maayi, min na addu kadi fii ndu. Ko non, beru ka wonɗa o, naftorɗa o, haray yoɓugol beru on dumunde ɗon toɗɗike ma. O wi sina hara en wanno condition ka haltugol fotta, min na a adday avance fii lebbi jeego e misal. Ɗum ɗon haray waɗɗike ma ta ayyana ya jonnan fii lebbi jeego, fii kala a wonaali tawa ɗon fes. Ɗum ɗo ko ka place ji. Place ji ɗi, yoɓugol ngol ko tuma on tigi naftori wonugol ton ngol. Ɗon farloto mo yo yoɓu. Si o yoɓi ado ɗum, ko moƴƴere o waɗi, haray oya kadi luyinɗo on no dagani mo. Kono ko konti jooni o ñawli. Ɓay jooni si mi ƴetti on avance ɗon, mi inni jooni a yoɓay lan fii duuɓi ɗiɗi. A yoɓi lan on 48 millions. Si a wonoyi ɗon jooni lebbi jeego tun, magasin on boni. Haray ko mi remboursé ɗiɗa mbuuɗi. Ko beru ɗin lebbi jeego ɗi wonɗa ɗon, ko ɗum ndaarete, itte e nder 48 millions. Si ko golloowo kadi ko non, golloowo no waawi ƴettugol avance. No dagani mo. Ko woni waɗɗaaki gollinoowo on yo yoɓu mo ado oya gollude golle mum ɗen. Si na hara ɓe wanno charte, a, mi gollante kono non mi ƴettay avance. A jonna avance tel, si ɓe haaldi ɓe fotti hoɗum, al muslimuna ala shuruti. Ko ɗum o faala e yewtude ɗo. Ta on, lil musta'jiri habsu al ayni hatta yastawfiya ajrahu idha kana amaluhu dha ta'thirin fil ayni. Kal khayyati mathalan. O wi lil musta'jiri, no woodani e luwuɗo on, habsul ayni, jogagol piihu luwa kunkun, hatta yastawfiya ajrahu, haa o hendo njoddi makko ndin, idha kana amaluhu, si tawi golle makko ɗen, dha ta'thirin, no jogii batte, fil ayni, e huunde nden, kal khayyati, wano ño'owo e piide misal. Jooni, mi naɓi bagi kama an teelaajo. Ya ño'an. A ño'i. A ƴanti lan coggu ngu. Min ni a haray jooni ko tuma lewru maayi. O wi, an golluɗo on ɗa jogi haqqe yimɓe ko jooni awa conci ɗin ɗi alaa yaade docteur. Ɗi ɗo tawa, mi jogoto ɗi ga tuma haa tuma mi hetti ko an kun an kun wa. No dagi. Ko ɗum o wi, lil musta'jiri habsul ayni. No woodani golloowo on, luwinaaɗo on, jogitagol objet on, hatta yastawfi ajra, haa o hendo njoddi makko ndi. Idha kana amalu, si tawi golle makko ɗen, dha ta'thirin, no jogii batte, fil ayni, e huunde nden. Ɓay jooni ɗin conci ɗon, golle makko no jogii batte ton, puisque ko ɗon o ñoyi. Mo waawi jogitaade ɗum, wadde misal o wi kal khayyat, wano golle. Wano jooni kadi, si a jonni goɗɗo oto, yo mécanicien jo yo moƴƴinani nga. O moƴƴini nga ɗon, haaldi prix on ko 1 million, golle makko ɗen. O golli, o gayni fes, o inni hino nga. Jooni haray Alaji en jonne lan. Inni, a, no jooni haray ko tuma ko fin de mai ɗo, mi jonnoyte. Inni, a gasi jooni gaare ngal ɗo. Tuma addu on joddi andi wo, o hendoto otowal ngal. Puisque golle makko ɗe jogii batte e nder otowal ngal. Objet o. O jogii haqqe jogagol ɗon sisira ngal ɗon haa tuma o hendi ngel makko ngel. O wi, Wa in kana la ta'thira fihi, si tawi noon golle makko ɗen ala batte e hunde nde, kaman ujjira ala hamli bida'atin ila makani kada, wano joni on e luynaɗo rondagol marchandise naɓa ha nokku kaari, fa laysa lahu habsuha, haray aw ala haqqe jogitagol marchandise on, bal yusiluha ila mahalliha wa yutalibu bi ajrihi. Yo hewtino e marchandise on nokkure ka wi'a yo naɓu ɗon, on tuma tan o ɗaɓɓira joddi makko ndi. Joni a yini goɗɗo goni rondano nan ɗo, kum ɗum, kum naɓanami, kum ɗo, ko baya, naɓa ka galle am. Mi yoɓete ɗo 150 000. O naɓi kum ha o hewtinoyi, o ini adde 150 000, o minni joni ha tuma lewru maayi. Parce que mo jogi haqqe ƴettugol on marchandise kum ɗon, kum ɗon, o naɓa ka makko, ene joni, on hetti kum wotuma, yoɓuɗo mi 150 000 on, o wi ɗo o ala haqqe. Ke kanko golle makko ɗen ɗo na e nder ɗon kun kun woni. Or ke na oɗa golle makko ɗen koye nder otowal ngal woni, oɗa kadi tailleur jo on ko golle makko ɗen koye nder bagi on woni. Oɗa imo wawi honno o gerdata. Yo jonnan ɗon, naɓu ɗon kun ha o wallina o ɓe. Docteur adde. Min, tuma lewru maayi. Min kuwan ko mi hendu. Yo non no watto. Yo porto plainte contre am. Yo naɓal mafanko. Ma diksi to, ma ka gendarmerie, ma ka police. Kono ɗon kun kun, o ala relation e makko few. Naam, o wi ya, kono sakkiti, man alaja aw dawa maridan bi ujratin. Mo nyawndi nawnuɗo, alaja. Ko, ɗon no wiyete, traitement. Mo traiti nawnuɗo, aw dawa ma o nyawndi maridan nyawɗo bi ujratin e hoore njoddi. Walam yakun qad arafa bi tibbi. Tawi le kanko andiraka gandal docteur yaga. Fa atlafa shay'an, o bonni non goɗɗum e nder ko nyawndata ko o nawnuɗo. Fa alayhi damanuhu, hara ene fawi mo yoɓugol ɗum de. Si tawi o piki goɗɗo, o wawata pikude, o anda fi ɗum fes. Ɗum woni koyngal ngal boni, oya jukki, no waɗɗi mo yoɓugol diya koyngal. Siko jungo mo men, siko ka honduɗo men, siko ñiire men, o wi ɓorgol ñiire nden, o ɓori ñiire nden, o ɓorori kadi ñiire wonde go, o anda, o jangana ɗum. Oɗo haray kala ko o, ɓay tun o jangana fi médecine on, kala ko o bonni e nder nyawndugol ngol, o yoɓe. Si tawi non ko anduɗo docteur jo, anduɗo wawuɗo seedanaɗo, o falji, o piki tun, hawrodiri e ɗaɗol ka duwa ka pikede, o ya paralyse ma koyngal ngal boni ma ɗum ɗo, ɗo haray, ndaarete, naam ko yoɓay e diya, kono ko diya mukhaffafa. Si tawi ko tawata hii, ka médecine ɗum ɗo, sifa ɗum ɗo no wawi wonde, haray hunde fawaki mum. Sabu nda sallallahu alaihi wasallam maaki, e qawli sallallahu alaihi wasallam, "Man tatabbaba," mo wa'inkinnike wasi ko o tabib. Tatabbaba ko wattugol hoore mum docteur jo, tawi na docteur. Ɓorni blouse wi tun, ƴetti ko ndaarinte tension e ɗum, fawi e noppi muɗum, faamin kinni tawi na. Walam yu'lam minhu tibbun, tawi le o andiraka wawgol nyawndugol, fa huwa daminun, o ɗo ko o fawtiɗo, ko o yoɓayɗo kala ko o bonni. Ɗum ɗon e gande ɗen fuu. Kala e fannu ka on tigi faamin kinni no waawi. O jonnira wasi mo waawi, tawi le o janngana ɗum o waawata few. Kala ko o bonni ɗon ko o yoɓay. Si tawi mo waawi mo meriti few, boniroyi mo e kodduri e Allah, haray huunde fawaaki mo yoɓugol. Haray ko belɗum ɗo o addi, masalaji ɗin ɗo fof haray ɗi wondi e luural, no wondi caɗɗi, caɗɗi, caɗɗi bus, e fii o gollingol yoɓe, e gollingol yoɓa, ma gollangol goɗɗo yoɓe, ma luwugol nokkuure, ma luwugol piihu, kono ɗum ɗo, berɗum ɗo haray, yoni, Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami e diina ka faamu sellu, asken kadi goɗɗo ko faamu ɗen ko. O yaafo e bonno e faljude ko, o waɗa e malaaɓe naata e aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.